jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare hande ko ñalawma alhamis hawri ko nogas joyyi lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyyi habruji moɗon ɗemgal Pulaar titruji men ɓuuri mawnude ko toon to Mar-a-Lago Florida puɗɗoɗen hono kanko Donald Trump président mo États-Unis e nder message uji ɗi waɗi hanki ɗum noon ko duunade yimɓe sibabude ñalawma Christmas wayno ko ɓuuri hewde halluji makko ko jenni fatude démocrate en e kadi ene wayno ko halluji ɗi ganduɗa en fatude e kala ɓe wiyata ko yimɓe añɓe makko toon to Nigéria hono kamɓe armée Amérique ɓe mbawi yande toon e nokku mo ganduɗa état islamique woni ala confirmation mbaɗa taw kono vidéo ji kollama wonde ko kamɓe yamiroɗe makko kanko Donald Trump en wayno ɓe jani toon e yimɓe jeeyaɓe état islamique habruji men international cekkitorɗen ko jokkodirde Tidiane Niang o rokka en ko fate coftal ɓalli e oɗo ñalawma hande alhamisa nogas joyyi lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi ma en gartu joni jañinen ɗiɗon desuji ko tonto jowol do association Jamli pour le développement durable juɓɓino 72 heures d'activité culturelle deuxième édition ñande nawgaso e jeegom nawgaso e jeeɗiɗi e nawgaso e jeetati décembre 2025 tonto jowol Mauritanie kolol ɗimmiwol tawi woni pare mum ko Diallo Mamadou Abdoulaye lollirɗo wulel secrétaire général du ministre de finance kono kede mareno ko Aissata Alassane Gaydo membre conseil national parti INSAF wonande jiɗɗo hen ko laabi ɗum yo noddu caggal indicatif Mauritanie 00222 46 55 53 68 walla Sénégal 00221 77 201 79 98 ɓe bismo hen dendagal jeeyaɓe e nder association Jamli pour le développement durable ngam ɓamtari dumidi wonande nokko e gardogol président Kawli e wondiɓe mum ko Nendey Mariam mawɗo liduɓi gardiɗo catal jowol e dendagal président de cati association secrétaire général Famali trésorier général Papali e secrétaire adjoint Oumar Sall huuɓɓi golle ɗe e dendagal membre uji bureau branche uji jeeɗiɗi denduɗi fandari ngam yuɓɓinde ɗin ñalomaji tati catal Dakar Mbourou Thiès catal Nganno catal Sinthiou Bamambi catal Sange catal Dialluɓe e catal Nouakchott ndendi pi ɗiɗo ñalɗi tati tonto jowol deuxième édition no bismo dendagal yiɗɓi pare on kono mareno teddungal dasitaki rondete kawol li winam association jowol Jamli hay Abou Diop so dañi ko garow bandiraɓe mi yeehi jowol jehen bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare no mbinɗen gardin titruji men ni habaruji men ko ɓuuri hen hewde hande ko États-Unis ɗum noon hande kanko Donald Trump o waali ko toon to Mar-a-Lago galle makko gonɗo toon to Florida ko toon kadi kanko hoore makko ƴefti konngol huccinde e américain ji huccinde kadi aduna pour ko fati duwnade ɗumen ngoɗo feeto Noël siftinɗon toon hande nogas joyyi lewru décembre ko feeto kamɓe chrétien ɓe feetata ɗum noon kadi États-Unis ko feeto ɗum ɗon kanko Donald Trump e nder konngudi o haali wi wonde ko omo duwano walla omo huttina duwuji makko faade yimɓe sehlaɓe makko e surtout kadi hay yimɓe ɓe ganduɗa henna salteji jeeyaɓe toon yimɓe banggue nano ɗum no wiyata démocrate en ɗum noon kadi ko aada kanko Donald Trump o meeɗani jooɗade minute o haalani gueɗe bonde fate démocrate en e surtout yenne kanko ancien président Joe Biden tokkude ɓeɗon hunde ko kañumen goni responsable kala caɗele ɗe Amérique woni oɗo saha joni ɗiɗon halluji kadi ngari ko ñalawma tan caggal nde ɓe mbaɗi yamirore wonde yimɓe joyo taw ko hohoɓe jeeyaɓe toon to Europe kaɗama naatde ɗo e leydi he ɗum noon ko ɓeɗon kadi wiide mabɓe kamɓe États-Unis e gouvernement makko kanko Donald Trump ko ɓeɗon kañumen koyemen goni koye haɓede wadde kuule tiɗɗe fof ko fate en habaruji ɗi godani désinformation ɗum noon ko hunde nde ganduɗa kanko Donald Trump wona intérêt ji Amérique ɗum waɗi donc ɓeɗon yimɓe o haɗi ɗumen naade ɗo e leydi donc kanko Donald Trump kadi e tugnade kadi e journal o ko haali wi wonde ko teskiraɗo tan e wayno ko lebbi ɓennuɗi hono popularité makko ɗum noon ko yimɓe yiɗɓe mo tellima lesa ha no fewi ɗum noon kadi ko hunde meeɗan yiyede président mo Amérique kono e wayno kanko Donald Trump kadi e nder discours aji makko hanki ko wawi kadi ruttade kadi omo yanna yimɓe ɓeɗo jigguiɓe jewte télévision ngaji nder jamma sipabuno ɓeɗon kadi kañumen koyum ko comédien ji ene kewi haalde makko ɗum noon wiide makko ɗum ɗo kadi hunde fonde ƴewtede o haali kadi gueɗe kewɗe kadi mo yanna
wonde kadi won ñaawoɓe won ɓeɗon ñaawoɓe kañumen ko riwtoɓe jamiroje makko jamiroje ɗe waɗata e nder leydi surtout ko fati immigration o haali hen kadi gueɗe keɗe patuɗe ene won galleji jandiyankoji kon o haali hen kadi ko fati antifa noon ko mbiyata wonde ko antifasciste ɗum noon ko démocrate ɗum hucci o haali hen o wi wonde ko ene wayni ko ɗum ɗo fof koye catégorie jeeyaɗo e yimɓe organisation ngaji terroriste uji hono antifa kanko Donald Trump kadi ene wayni o hucciti kadi konguɗi bonɗi fade surtout démocrate en surtout ene wiide makko kamɓe puusi wonde oɗo sa joni kala kayitaji walla haaluji kalteɗe kanko Jeffrey Epstein fuɗɗi yaltinede ɗum noon siftini ɗon tan ene wayni balɗe ɗiɗi ɓennuɗe kene wiye ujunnaji document jalti ɗum noon ko parɗe Jeffrey Epstein ko ɓuuri hewde ɗiɗon document ene kolla wonde kanko Donald Trump junggo makko ene jeeno e fati gurdam kanko Jeffrey Epstein tugnade CNN ko windi kadi ene wayni ko républicain yi woɗɓe kadi jiyama tinama kadi kañumen koyemen taw ko yimɓe sarɗiyankoɓe wiɓe wonde ko kañumen woteji garoji hitande ujunnaji ɗiɗi nogas jeegom kañumen jogorani wontude wonde candidat ji pour won yaade toon to congrès kono noon woni maɓe fuɗɗiɓe oɗo sa joni wiide wonde ko kañumen koyemen en jiiɗi ɗaɓɓude ko wonde gouverneur uji ko wiide ne heddo toon to congrès ɗum ɗo fof noon ko wone ko ɓuuri hewde ɓeɗon républicain ji famde wonde ko oɗo sa joni hono toon to congrès en wayni ko kala ko wiyete enne nanodiral wodani gañantumagal nan ɓeydo wonde hakkude kamɓe sarɗiyankoɓe républicain e démocrate et surtout kadi wonande wone maɓɓe républicain susɓe alde wiide wonde ko gila kanko Donald Trump o arti laamu ene wayni ko pamodiral gonnogal ɗon hakkude kamɓe républicain e kamɓe démocrate ngal pamodiral natti wodde ɗum noon ko ɓuuri hewde ɓeɗo yimɓe ko wiɓe wonde oɗo kañumen koye men en jahano poftoyo walla nattude wonde hankkadi sarɗiyankoɓe toon to congrès walla won hen hayso ko seeɗa wiɓe wonde ko kañumen jiiɗi ko ɗaɓɓude wonde gouverneur toon to Florida hande hono kanko Donald Trump e nder discours kadi mo ƴefti o wi wonde ko en wani ko soldateɓe américain jani toon to Nigéria jam hanki ko wiide mabɓe kadi ɓe jani ko nokku ɓe ganduɗa kamɓe ɓeɗo IS ɗum noon état islamique to yimɓe men goni ɗumnaɗa hande communiqué Donald Trump mo haali wi wonde ko o rentinino ko ɓooyi wonde ko kamɓe IS soɓe ndeyanayi ko jano e mabɓe ɗum noon kadi wi o jangol kamɓe États-Unis armée mabɓe yande toon e nokkude état islamique ɗo woni ko ɗum noon e wiide makko kanko Donald Trump o yiiɗi ko yobtade sibabude kamɓe ɓeɗo IS ɓene continue eɓe mbaɗa chrétien ji siftinde on tan ɗiɗon haalluji kadi ko haalluji tunoɗi jeddodira hakkude kamɓe gouvernement mo Nigéria e kamɓe gouvernement mo États-Unis e wiide États-Unis andi ko kamɓe terroriste ji wonɓe toon to Nigéria ɓe janata tan koye chrétien ji kono ɓe janta julɓe ɗiɗon haalluji noon e wayni ko jeddanoma saabu tawnoma ko haalluji hono kanko sénateur jeeyaɗo toon to Texas hono Ted Cruz ko haalluji o fuɗi podcast uji makko kono wona haalluji gono ko wawi wonde fof ene wayni ko ala confirmation baɗɗotaw kono noon e wayni ko kamɓe soldateɓe américain ji ɓe jani toon to Nigéria jamma hanki ɗum noon ɓe jani koye nokkuji ɗi ganduɗa kamɓe wadboniyankoɓe jeeyaɓe état islamique wonɓe toon tampiɓe oɗo sa joni Nigéria gila e daade sukaɓe ha e warde yande toon e civilian ko wawi wonde fof ene wani ko kamɓe Nigéria ɓe mbaɗani taw réaction kono hawnaki ɗo e janggo ma ande ko woni hen habaruji men international toon to Ghana en tugnade kadi ko yalti on yimɓe joyo taw ko Sénégal naaɓe sukaɓe mbaɗama toon dahama toon donc tugnade hande habaruji ɗum ton BBC e kay habaruji kadi nene binda e journal Seneweb ɓeɗo sukaɓe joyo jeeya ko toon to legal biyetengal Madina toon to commune Kébémer e kadi kañumen koye men e wayno nanga daha toon to Ghana ko ñande 20 lewru novembre ɓeɗo kadi ɓe gonno koye lawol mabɓe pour yidde yaade toon to Canada tugnade hande ko ɗiɗo journée ji kadi ɓe mbi wonde ko daaɓeɓe ɓen kañumen koye men keftino kala koɓe jogino ko wayno téléphone aji mabɓe e kala carte mabɓe d'identité e kadi ene wayno ɗaɓɓino kalisaji ene wayno ko caggal muɗum kene wiya 2 500 000 francs CFA wawi ne neldede kamɓe ɓeɗo ene daaɓe ɓeɗo sukaɓe ko noon ɗum ɗo fof ala ko nafi ha hande ne wayno ɓe goppere ko ɗum waɗi hono ko famille aji mabɓe kamɓe ɓeɗo sukaɓe dahaɓe toon to Ghana ngene continue joni namdo gouvernement leydi Sénégal kañum hoori hutoro ministére mum affaires étrangères pour wawa wadde intervention ko yaki beele ɓeɗo sukaɓe gartire leydi toon to Sénégal habaruji men international toon to Somalie tunnade kadi radio France international Afrique o haali ɓe mbi wonde ko alhamis hande wondi élection ngaji local waɗete toon to Mogadiscio capitale Somalie sibabude ɗum ɗon ɓe mbawi ɗaɓɓude kene ɓuuri ujunnaji sappo neɗɗo yimɓe liggotoɓe sécurité pour rende ɗiɗon élection ngaji ngari ko caggal duuɓi 60 caggal nde ɗum ɗon meeɗi nde wayri yiyede toon to Somalie tugnade hande kabiruji gon toon eɓe ɗamini e hitande ujunnaji ɗiɗi 26 maɓe mbawa wadde élection ngaji présidentiel pour suɓade gardo leydi Somalie tawde gonɗoɗo président hono kanko Hassan Cheikh Mohamed
en wayno ko termuji makko gasi ɗum noon kadi o wawa wontude président ko wawi wonde fof so siftinde on tan ko leydi ndi kadi ne wayno ko hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e jeenayyi ono kanko Siyat Bare kanko hoore makko ene wayno ko kanko elminno kala ko fati woteji ɗum noon ko kanko wanno toon kuddeta ko wawi wonde fof ene wayno oɗo saha joni kamɓe Somali kadi sibabunde waɗi boniyankoɓe wonɓe toon ene wayno ko woteji ɗi en ko hunde ne meeɗan sikkede kono noon ene wayno ko tungnade hannde kaɓuruji gummi toon on kanko gardi leydi ndi ɓe goni ko ƴeewde peeje fof beele mbawa rendinde kala ko fati walloɓe kisal beele woteji ne mbawa wadde toon non seulement alhamisa hannde oɗo ñalawma gonaɗo mais kadi e lebbi garoji ɗum noon hitande ujunaji ɗi e nogas jeegom bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare cakkitorde no kabaruji men ko jokkodirde Tidiane Niang ko fate coftal ɓalɗe Tidiane Niang bisimilla musidɓe tedduɓe tiyankoɓe haalirde radio Jowol Sare gadorɗen kabaruji men coftal ɓalli ko hello men coupe d'Afrique hitande ujunaji ɗi e nogas e joyyi pottitte ñalawma janggo ne waɗi pottitte nayyi so woni 12h30 GMT Angola ma hiwdere kippu Zimbabwe 15h GMT Égypte ma hiwdere Afrique du Sud pottal 17h30 GMT Zambie ma hiwdere kippu Comore pottal sok tijangal jam janggo so woni 20h GMT pays organisateur Maroc ma hiwdere kippu Mali yogayi jayndeji kolliti hono Kylian Mbappé e Ousmane Dembélé ma tawtore ngal ɗo pottal hakkunde kippu Maroc e kippu Mali championnat mo leydi Mauritanie Super 2 pottitte ñalawma janggo 11e journée ne waɗi pottitte ɗiɗi pottitte ɗiɗɗe fof zuwata ko 16h GMT to stade Cheikh Boydi Inter mo Nouakchott ma hiwdire Nouakchott Academy derby Nouakchott wa to stade olympique mo Nouakchott FC Tabrak ma jabbo kippu FC Zaidan mo Altar so woni 16h GMT ñalawma aset nogas jeeɗiɗi lewru décembre so woni 16h GMT to stade Cheikh Boydi ASC Police ma hiwdire kippu FC Nouadhibou kabaruji men coftal ɓalli ko ɗo kaadi en calmini hettiyankoɓe haalirde radio Jowol to mbawi wonde fof Tidiane Niang a jarama bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare kabaruji min jogon noon hannde oɗo ñalawma alhamis nogas joyi lewru décembre hitande ujunaji ɗiɗi nogas joyi gasi haalaɓe musidɗo mon Amadou Touré haaldan en wonno en ballodirino e journal hono Tidiane Niang ko fati coftal ɓalli e ɗum noon walluno en kadi ha gueɗe ɗe fof jaari yesso ko kanko directeur programme Fuutanke Diaw gonɗo e lawol mum toon to Jowol Sare tawtorede ñalawmaji jam libaɗoji toon to Jowol Sare ɗum en mbaali jaam ha jam kadi so Allah jaaɓi may goto on jarama